TB mi salmini dum mi lamdo ko jam tan goni minen de ko jam tan min goni program on fuddori ni weli hatta weli minen goni dendidaabe min ko sira ba balde mi heemi sare sukande program o fuddi welde way mi fuddi mubude kale saaji di ayi sefaaji di kono imanki way abdu addani taw addu jo min pala 10000 jidi min pala kono ko ha sare koli weli ha yodi alla joddi jomba jo bo jibina ha heewa bo jibina ko wada barke ngondoro leede to kala joddindo yo Allah wada dum jam okka dum cellal e sellirede be jibina ko wada barke Allah okku dum en jawdi wada li barke e jidi wada li barke ya barke Allah assalamu alaikum medan okka do molne banle on ara kankat honno wi e programme yangi honno yi gadi e nyamnar tv golle mabbe do honno yi e golle nyamnar tv nabe gadi assalamu alaikum ko mi wiire monde balde golle nyamanare tv de neddo neddo dinin tan yiide he o departement ala do dum manki kala pindo dinin tan andi ho nyamanare tv ho ko hunde wande fayda dinin tan wadi socca no a betelin do
do ko tosan won do tosan e ada ko mi len nongoni tendiraabe yero mo ngel ko kaw am men titaki mbo inshallah ye banko mi nyamnar tv on nani o modo debbo do ko haalilo afir programme o ala ko ubata yom mata ko inshallah rabbi nyaade nge nyamnar tv wadon sofrage nyamnar tv I'm
Thank you.